Jam Geno Waali fini weeti men, ñande mawbaare 26 bowte 2023. Ina hawre 12 dewo hoddayru 1445 fergo. Konnguɗi daɓɓi, 31 bowte, hello tataɓiiwo. Kaalen mbaaten ko hoɓɓe, kono hodduɓe ɓe, ɓeen ina ngannondiri. 31 bowte ko pinal ngal Saint Sylvère fuɗɗi. Pinal ko Geno luɓata ɗum ñeeñɗuɓe. Kala ñalɗinkoore ko pinal neɗɗo, wonaa diine. Taweede ɗaɗol pinal iwngal e Geno rewri ko e baɗal e ɗemngal. Ɗum noon, pinɗo ina foti mawninirde baɗe Geno ɗemngal mum. So tawii ko noon fof wayi, eɗen poti wattande hakkille e ñalɗinkoore men. Ndeen woni ñalɗi jeeɗiɗi e lebbi 12 e pinal fulɓe. Lim ñalɗi fuɗɗortoo ko hoore biir, dewo, aamde, mawbaare, njislaare, naasaande e mawnde. Lim lebbi fuɗɗortoo ko siilo, colte, mbooy, seetto, duujal, korse, morso, juko, silto, yarkoma, jolal e bowte. Kala ñalɗiire ko pinal. Mo Geno luɓi ñeeñal fof, ɗaani heddiiɓe ɓe, haa ko mum ko jaaloo, ɓurnee ko woɓɓe ko. Hono no 31 bowte jaalorii hannde ni. Kaalen ko men, ɗum ko e jaɓde mawninde goodnuɗo goodal ngal neɗɗo anndaa to tuggi saka ɗo haaɗi. Mbele ko e ñalɗiire tan ko men yoolaa? Ma en njaabtoyo ñande 27 bowte 2023, so Geno muuyii. Kuɗol Mamadou Amadou Ba mo Kucaala e daande Maymouna Oumar Diallo, debbo mo Heelanŋe. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen heen.